alarba ñande 17 taskara men on tottama kongol hiɗen hewta hande ko fate alhaali eggingol e woncitugol hentina caye e nder yoga e laamorɗe e leyɗe afrika wonayɗi e woncitede e lorriɓe ɗe gueɗe no holliɓe foppo maɓɓe hunde e wotere ɓe jokkiri ardiɓe ɓen walla ɓe feli ardiɓe ɓen ko tawata ko ɓe feliriɓe angal andingol ɓe adoɓe liɓanede e jonnugol ɓe happuɗa o tawa ɓe wawa hunde e nder on dumunna e kadi ko tawi ko laamu mum ƴetta feere wo no wallitora ɓe no ɓe heɓira wonunde wonde ko honno haray taskorɗo musidɓe tedduɓe e kañum koko ɓe yimɓe wona e eggineɗe ko honno yiruɗon dalillaji ɗi ardiɓe hollata nde ɓe felliti eggingol walla woncutugol hentina nokkure ko honɗum ɗum woni e battinde e lorɗi ɓen kono wonire heɗiyankojo meɗen gara noon ka yewtere ɗo hande ko Zakaria Samba Ba ko jooɗiɗo Mauritanie Zakaria Samba a salminama ene haray ko honno yiruɗa darde e laamu ngun e o alhaali koɗanɗe hande Fatima Sisa wonde laamuji ɗi no baddirta e fate banggue ɓesguli ɗi e ɓittoji ɗi hen sahaji e laamuji ɗi tengtiɗo e nder leydi min noon access ko fate banggue laamu o woppata yimɓe koɗa surtout e guure mawɗe ɗe woni guure tappemaji ha wuro ngo mawna walla ha wona leegal taw lotissement ala hen caggal ɗum laamu ngu ara yiiɗa wadde lotissement taw yimɓeɓe kuuɗi ha paari maahi mahantede muɗumen yiiɗa wadde lotissement e nder on ɗon saaha so laabi ɗi gaari ko alay saago wodat ɓe mimi galleji muɗum joni noon so tawi laamu ngu woppi yimɓeɓe kuuɗi ha paari yiiɗi wadde lotissement ɓaydi ko alay saago memade woga galleji min e yiyandam ko laamu ngu ɓaydi jaaɓi woppude ɓe koɗa ha ɓe maahi so tawi felliti arde ene waɗe hen lotissement ji foti kala mo memɗa galle mum wonande laamu kala mo kelɗa hen galle muɗum ko ya poɗɗa ko hokkude ɗum nokku goɗɗo ɗo woni nonne kadi e wallidde ɗum ni ha ko banggue ko kalisaji ko wawata jomum wawata mahiroyde nokku muɗum ko honno alhaali on fewdori guine e ɓaari en andi tigui tigui no jokka balɗe no feƴƴi en nani wano fi nongo ko tawata laamu ngun ƴettuno o pellite e huncutugol cuuɗi kewɗi liba e kanum ɗon nokkure wono nongo taaɗi Fatimata Sisa woni hannde ko quartier résidentiel ko kanko woni ɓurɗo quartier wonde ancien e nder Kippe tawata noon hiɓe anndi on ɗon quartier ko hoɗiraɗo neeɓi si tawi noon ɓe ari ɗon gouvernement ari ɗon inni ɓe liɓay cuuɗi e nder quartier on hara ɓe prévenaɗe ɓe jonnaɗe ɓen kadi jooma cuuɗi en nokkure koɓe hootira haray ko sattede molnade mum kono noon naatugol ka quartier inna bonnay cuuɗi ko yimɓe foti e nder duuɓi capantati juuɓi capannayyi ɓe hoɗi ɗon hara ɓe jonnaari ɓe koɓe wawata hoɗde hara ɗon moƴƴata joni quartier ko ɓuri yaata wano 10 000 personnes hoɗi ɗon ɓe ara ɓe rasla ɗum ɓe itta hara ko goɗɗo bayerde fonjo goto woni saabu mum si hettugol nokkel ni waɗa hôtel ji waɗa nokkel ko naatata kaldi joni noon ndaarɗo hannde autorité ivoirien mum tawata ko éducation ɓeyna kadi hannde kadi ɓen ɓiɓɓe ɗon ɓe resardi argol ko janngugol ngol hiɓe waɗande ɓe cours de rattrapage si yoɓe waw wadde ananama Alassane Diallo ananama e yande maɗa a weltanama e ñalla jaam immorde e Zéro Koré e hewta joni Côte d'Ivoire ka tawata tigui tigui cuuɗino liɓa e ɗi commune ji Koumassi Port Boué e ko nandi e muɗum Abdoulaye Sékou Bari a salminama mi salmintinama Fatou Sawani salminde era fulfulde o indema Fatou Sawani ene no taskorɗa alhaali o ko honɗum haray ɗum battini e hoɗuɓe nokkure nden kono alhaali on ƴettitira Fatou Sisa min kam so gonga nde hunde ana hawni kam banggal ngal Kodowar ga ene sanne hoto ɗum hawniri kam sabi deeɗe kelaɗe ɗi adduje ɗe deeɗe ɓooyɗe ɗe adduje goɗɗe cuuɗi goɗɗe kam mama gila indépendant ɓama gila 50 en walla 55 hedde ɗo gila indépendant ɓamaka so wiyama hono ɗe deeɗe banduɗe hono ɗe cuuɗi banduɗe fuu ɗum wara ɗum heele ɗum nooƴe te gouvernement o wala ko hokki hono yimɓeɓe o heeli nokkuji ɗum ɗe so go mimo ronki famde ɗum yiyaade ɗum fuu ɗo hono nde Kodowar ga eɗe ko andumi seeɗa ko hono ɗo neɗɗo wawi sodde nokku hono walla neɗɗo wawi maayde nokku teto walla to gouvernement to ɓami tarkiƴi woni hono ko wiyete ɗereji hono ko laati hono ɗereji nokku a faami faa gouvernement andana faa jummoratma an nokku o so tawno ɗum ana woodi ɗum gonga ka fof so tawma gouvernement muuyi ɓamtude nokku o ka fof ana haani walla ɓe nokku ɗoɓe saani yaade walla du hono ko yaade hakke duuɓi ɗiɗi yaade faa duuɓi teɗɗe te ɓe andi lewru woto ko wawa mulede darwal wawa maade nokku fof
andi lebbi ɗiɗi ɗum wawa sala hittane fayi duuɓi ɗiɗi fayade duuɓi tati ɓeta holde ɓe nokku joni an fotanama o ana haani ka gannaɓe tan koɓe mbawi maɗe nokkuji sa tawi a faabike fa ɓe mbawi maɗe nokku fu ndeka aɗa wawi yiide ɓe egga ɓe yiwa nokku o aɗa wawi jogade sembe hono ko eggintaɓe ko nga immaɗa tan ñande woota tama dow maɓɓe tan farosi tawa ɗum hunde mettude sanne sanne de so mbawi o fotanama ga ɗum ɗo kam ananama Abdoulaye Sékou